jam hire mun bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma altine hawri ko nayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi en garti présentant noon habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen mawɗi ko toon to États-Unis ɓuratan junnade hannde ɗum noon ko sibabude janggo subaka walla janggo ñalawma woteji e Amérique pour suɓade holgono gartoɗo leydi États-Unis. habaruji men international jokkodirten ko Fuutanke Diaw rokke en meftande nde o jogani en hannde oɗo ñalawma altine nayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko ɗum won titruji jon ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hannde ko altine ɗum noon e wayno ko oɗo ñalawma hannde heddi kadi ko heure tan haade men yettade ɗum noon talata kadi sifti ɗon e constitution États-Unis wiiri wonde ko kala nde wotte ko fate élection ngaji ɗo duuɓi nayyi foof en wayno ko talata gardano e lewru novembre ko nden woni ɗo worte ndeɗo hitande noon hawri ko ñande 5 lewru novembre ɗum noon ko janggo kala mo wotano taw ɗon kon won yimɓe wodɓe déjà taw ko neddi ko lettre-uji ɗum ko kayitaji baɗaɗi enveloppe aji woni hen wodɓe kadi taw kañumen koye men gooti ko won état ji jamiraɗi walla jamirɗi woteji yo puɗɗo ko addi nde wortede ɗum noon wayno ɗum noon fof gasi ko hanki donc kala mo wotani goɗɗo keddiɗo en wayno ko janggo worte ɗum noon janggo ko à partir de 7 heures wonande won état ji 7 heures ha wonanma 8 heures jamma ɗum noon e wayno ko siftinɗon tan ko kanko Kamala Harris woni candidat démocrate kadi kanko woni vice président mo États-Unis kanko fof ɗo nderti ko hono Donald Trump ancien président mo États-Unis kañum woni candidat républicain en wayno kadi oɗo campagne ko campagne gulɗo oɗo saaha joni surtout ɗi balɗe cakkite ɗe wonnande haalduji kalteɗen e tugnadi kadi ko CNN reporti hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris keewi koyɗe surtout hen e ɗeɗo balɗe ɗiɗi cakkitiɗi ɓe ɓuuri hewde koyɗe ko toon to Pennsylvania toon to Georgia toon to Caroline du Nord e toon kadi to Michigan en Wisconsin en Nevada e Arizona siftindo tan ko ɗeɗo leyɗele jeeɗiɗi walla ɗiɗo état ji jeeɗiɗi ko ɗi woni kamɓe koye mabɓe ɗiɓe pooɗo ndirta oɗo saha joni pour wawde hebde ɗum tugnadi kadi ko holla ha hande ne wayno ko ɓuuri hewde ɗiɗo état ji hono kanko Donald Trump wattino ɗum o ittino ɗum wonde natti wonde état démocrate wonti état ji républicain kono noon nde ko Joe Biden ari nde kañum hoore mum heftino won état ji won ko wayno Pennsylvania ko wayno Caroline du Nord e ko wayno kadi Arizona joni noon e wayno ko andaka taw holno ɗum jogorwade kono noon e nder sondage uji jaltoji ɗi henna hay sindo sondage uji ɗi henna ko haalata hen koye hen sahaji no wawi wasde wonde gonga e surtout kadi tawde ne anda oɗo saha joni e nder campagne mabɓe kamɓe démocrate en e surtout kadi yimɓe mo ganduɗa supportude mum kanko Kamala Harris taw ko rewɓe mbi wonde ko kala debbo ɗo woni yo woota taw hay goto haalanani holmo wotani ɗum noon kadi ma en gartu hen hono kanko Donald Trump mettere makko e ɗum ɗon surtout hen tawde ko kanko Julia Roberts hono actrice goto haali ɗum wi wonde ko yimɓe rewɓe ne mbawi wod contre Donald Trump taw kalnani hay woɗ mumen ene wonde ko kanko Donald Trump metti hen tugnadi kadi e ko kamɓe harallaɓe ko fati politique surtout hen kanko David Axelrod ɗum noon kadi ko kañum huuro meeɗi wonde conseiller jaafoɗon kanko David o wonno ko conseiller hono ko ancien président Barack Obama e kadi ko neɗɗo karalla no fewi noddete tout le temps to CNN e nder no histori ɗum ɗon e so tawi kanko Kamala Harris en wayno oɗo saha joni ko fati e rewɓe kene ɓuura 70% rewɓe ɓuuri yidde ko kanko Kamala Harris kono noon so tawi ko fati e worɓe kene ɓuura 67% ɓuuri e worɓe ɓuuri yidde ko hono Donald Trump ɗum noon o wi so tawi wonde ko e rewɓe wodɓe États-Unis ɓuuri hewde wonande worɓe wodɓe par ce que surtout enen anda kadi rewɓe no mbayi hewde États-Unis ni ma gon kene wona au moins 51% e yimɓe wotoɓe États-Unis fof ko rewɓe e surtout en oɗo saha joni tawde kadi kamɓe rewɓe ɓe e surtout kadi kamɓe sukaɓe meeɗani wodde ɓe en wayno ko mouvement ɓurɗo tuumede ko wonande kanko Kamala Harris hawnaki so tawi ɗiɗon chiffre uji no David wiri ni wondi ko kene wona 70% rewɓe gotani ko kanko Kamala Harris e yante cukako en wayno ko kanko Kamala Harris ko gañotoɗo kono noon so tawi ko rewɓe worɓe ɓe ɓuuri wodde e kadi ko kamɓe ɓuuri hewde wodɓe e woteji ɗi foof ɗum feti ko Donald Trump gañoto ko wawi wonde fof en wayno ko ɗiɗo état ji jeeɗiɗi kalteɗi ko wayno donc Pennsylvania Georgia
Caroline du Nord, Michigan, Arizona, Nevada, Wisconsin. Ɗiɗo état ji fof en wayno ko ɗum woni koɓe poɗodirten oɗo sadio joni tumnade konngudi cakkitiɗe hono kanko Kamala Harris nder toon to woni Pennsylvania ɗum noon wonno ko nokku mo ganduɗa surtout en ɓuuri hewde toon ko espagnol surtout kadi ɓuuri hewde toon ko yimɓe portoricain ji oɗon nokku kadi ko oɗon nokku kanko Donald Trump o yehino ma won balɗe tati joni ɗum noon ko caggal kadi nde haalluji jaltuno toon to campagne makko neɗɗo goto ne ƴatto walla ne tooña yimɓe jeeyaɓe Porto Rico pour wiide Porto Rico ko dunde sifori ɗum way kono kurjuru tan kumbowo ni sibabu ɗi noon haalluji yimɓe hewɓe taw ko espagnol uji mettini hen ɗum waɗi donc ne wayno ko waɗi bempeji no feewi wonande support ummade kamɓe Porto Rico ji faade kamɓe démocrate ɗum woni Donald Trump yehi toon ma won balɗe tati donc kanko Kamala Harris ko toon sakiri hande hay sinno o haalani inde Donald Trump o haali o wi wonde ko so tawi o ardima leydi ndi o suɓama yo ardu leydi ndi o ardoto ko américain ji foof so tawi wotinima walla wotananima ko président mum wonata o wi kadi o rifti kadi konngol o wi wonde ko o jogorani yennude jamais neɗɗo mo ganduɗa wotananima walla neɗɗo mo supportanima kolluɗo mo ne en supporti walla kolluɗo mo ene yaade makko idéji makko walla hay mo hollani mo yaadani makko idéji makko kanko so ari laamu makko ko ɓeeɗo fof rendinto o joddo mumen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa no wiri yiyaka e laamuji ɓennude goɗɗi hono kanko Donald Trump noon e nder kanko ne haalluji makko toon surtout to Pennsylvania o haali kadi kewɗe surtout kadi ko teskira hen o haali hen haalluji to mo yenna hono Michelle Obama wi Michelle Obama ene wayno ko omo respecte ɗum kono noon e wayno toñimo ɗum noon omo yiiɗi haalde mo hunde kono noon e wayno ko yimɓe conseil ji makko mbimo wonde koto haal ko wawi wonde fof o haali kadi haala hono Julia Roberts noon ko actrice kañum hoore mum ko debbo sipportuɗo Kamala Harris kadi yiyanoma e convention démocrate en haaluji baɗɗi fayida caggal no on noon nde waɗi e nder médias sociaux ji haali wi wonde hikka ko mouvement rewɓe omo yiɗi kala goto yo wood secret so wooti hay gorko mum oto haalan ɗum donc hay sinde ko républicain oto haalan bandu men wonde ko kañum wotani ko Kamala Harris e ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump e nder haalluji ɗi o haali hen haalluji mbaɗ noon wi wonde ko ɓeeɗo fof ko yimɓe ko ennemi ji makko e kadi ene wayno wi wonde ko o jogorani haaldude maɓɓe haydara o jogono ko jaabat ɗum kono e wayno ko yimɓe wonɓe conseil ji makko mbimo wonde koto jaaba kanko mo andi ko kawo ko wawi wonde fof kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɗiɗo candidat ji hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris goto e maɓɓe fof ne jogui yakare wonde ko kañum jogori hawde ɗum noon e wayno oɗo saaha joni hono kamɓe campagne makko kanko Kamala Harris eɓene pewnto toon to Washington jamma janggo pour wadde nokku mo ganduɗa so tawi ɓe kawi holto ɓe jogori darade kono e tumnade communiqué gommiɗo to campagne makko kanko Kamala Harris o rentini yimɓe tan wonde ko woteji ɗi résultat ji koko jogori tardude andu minɗen gardini men ni wonde woteji ɗi henna kamɓe républicain ji e démocrate ene fof ene wayno koɓe ɓe puɗɗimi déjà wadde kayitaji tribunal pour wiide ko woteji ɗi déjà ko gujjaɗi walla woteji ɗi wona hen ko laaɓani ko wawi wonde fof ene wayno ko hawnaki kamɓe républicain ji walla hawnaki kamɓe démocrate goto men fof wasata ko waɗi gueɗe goɗɗe hen kene tardina woteji e ko yiya hande surtout ko wayno état ji ko wayno Georgia ko wayno Pennsylvania gouverneur ji gonɗi toon walla yimɓe ganduɗa ardiɓe ko wiyete justice aji toon kolli mbi wonde ko hikka no wotirte ni ala foof moɓe jamiri joguiɗo anniya arde sabbode ɗo worte ɗo ko fama joni non seulement gouvernement fédéral wawi yamirde garde national taw ko garde fédéral yo taaro nokkuji ko wayno toon to Washington ko wayno nokkuji kadi taw ko nokkuji fédéral kono noon état ji ko wayno Georgia ko wayno Pennsylvania ko wayno Florida kañum koye min mbawi yamirde garde national leyɗele mumen pour yo jaa ko yaaci to taaro nokkuji gorteɗi e kadi ene wayno ko wayno nokkuji gorteɗi oɗo saji koko reena donc ɓeɗon ardiɓe ɗi no état ji so yiɗi gona gouverneur républicain walla démocrate kamɓe fof ndendi konngol gotol miijo mabɓe wonde ko woteji ɗi yo jaar no foti yaarude hay goto ɓe jamirani yo arane saboto woteji ɗi ko jarata no foti yaarude ko jiiɗa ɗum hono kanko Donald Trump e tumnade kadi haalluji jaltuɗo oɗo saha joni wondi ko won poɗodiral won haare wonde hakkude mabɓe kamɓe toon to campagne makko to noon ene wayno koye yehino hande ha wiya wonde kanko hoore makko kanko Donald Trump mo seeko hono goto e ardiɓe campagne makko ɗum noon ko sibabude lurodiral wonɓe gongal hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe campagne o e surtout kadi yimɓe hewɓe ɓe o nanni hen ko sakkiti ko hen e tumnade kadi haalluji mo kanko gouverneur mo Florida kolloji won lurodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe républicain ji hono kanko gouverneur mo Florida o ari hande e nder télévision ɗum noon taga ɗum wonde avocat ji kewɗi kadi yimɓe ganduɗa hohoɓe républicain ji kewɗi goni caggal makko
kono kanko gouverneur Ron DeSantis o wi wonde ko woteji hikki so tawi tan kanko Donald Trump o perdi ma war kadi ma yi kadi kanko e hoore makko mo woya o wi noon Donald Trump komo jikku muɗum ko ala ko heewi foɗanade perde ɗum ɗon jaɓa wonde perdi o wi kadi ma Donald Trump waɗa peeje fof wiya woteji gujjaɗi walla woteji guraɗi kono o mandi kanko Ron DeSantis e leydi makko toon to Florida ala woteji gujjeteɗi toon ala kadi mbaɗowo hen ko gurotoɗo ɗiɗon woteji kala ko yaltina ɗum ɗon hay goto jaɓanta Donald Trump so haali wonde woteji gujjaɗi so tawi ko tan kanko Trump perdi o haali wonde woteji ko gujjaɗi toon to Florida o wi ɗum ɗon hay goto wawa jaɓantamo ɗiɗon haaluji ko wawi wonde fof ene wayno ko ñalawma janggo fuɗɗoto ko 7 heures wonande kadi heure uji dokkaɗi e ɗum noon kadi no mbi tuwano taw wadde koye ɓuuri hewde e américain jiiɗi wadde ko ñalawma biyaɗo yo wote woni hen jiiɗa gonɗinani woteji ne poti neldede walla jiiɗa ngala temps wadde nde yamira yo wote lawde ko wawi wonde foof siftinde on tan kadi ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo goto mabɓe so dañi 270 électeur ko ɗum woni donc subama ko yo won président siftinde on tan ko e nder États-Unis ɓe jogui ko 5,3 électeur ɗum woni wonde ɗum ɗon état ɗi fof jogui ɗum ɗon donc feccere e goho ɗum woni 270 ɗum woni jomum suuɓe oɗo sa joni hono kam ko campagne makko kanko Donald Trump ɓe mbi wonde ko ɓe jogui ɓerɗe mabɓe ne tiiɗi wonde ko kamɓe gañoto kono noon kanko to banggue makko kanko Kamala Harris kamɓe ne ɓe kolli wonde ko oɗo sa joni ko laabi kewɗi gudditanimaɓe ko kamɓe jogori gañade ɗum noon ɓe kolli hen wonde ko hawnaki ɓe gaño ni hay Florida hawnaki ɓe gaño kadi Californie non ɓe gaño kadi Ohio ene holla tan oɗo sa joni hono kono surtout yenno toon to New York ko kamɓe républicain ji hawnaki ko kamɓe jogori wolde ko fate sénateur uji représentant ji hawnaki ni ko kanko Donald Trump gaño toon kono noon toon to Texas ko hawni hen ko état républicain hawnaki ko kanko Kamala Harris jogori heftude toon e kadi hawnaki sénateur surtout Ted Cruz kañum jogori perdude place muɗum contre mo ganduɗa démocrate jiɗɗo heftude place makko biyeteɗo Colin Allred donc Colin Allred en wayno ko oɗo sa joni ko kañum ɗaminama heftu place makko kanko Ted Cruz donc janggo so Allah jaaɓi à partir de 6 heures ma en mbaw joɗade par minute pour wawde wallude on onon hebde radio Jowol Sari kadi hebde habaruji ko fate ɗiɗo woteji no jara siftinde on tan woteji ɗi poti uddude ko 7 heures ko ɓuuri hewde étaji ɗi kono noon fawade kadi hawnaki so tawi wasata to caɗele goni ardiɓe woteji ɗi walla yimɓe partiji ɗi mbawa ɗaɓɓude hono ñawoɓe wonɓe oɗon état pour yo dirtin heure uji woteji poti uddede hawnaki yo dirtino oɗon heure batta ɗum ɓeyden 30 minutes walla ɓeyden 1 heure temps donc wawi wonde foof to ma en garta hen janggo à partir de 6 heures kiki kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jowol Sari habaruji men international guiɗɗoɗen ko jokkodirde e Fuutanke Diaw joɗaniɗen toon to Nouakchott o wawa rokkuden meftande habaruji ɗi o jogani en Fuutanke Diaw bisimilla Seydi Touré a salminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sari on calminama meftande kabaruji men no mbirɗa ni Seydi Touré gadoriɗen ko kabaruji leydi Mauritanie société Sinim ko nokku to jamde guittete on nokku noon fuɗɗima wattude nawde jamde to leydi Égypte rewrude port ma mbiyen kaggolade to wuuro Nouadhibou yidde société o ko ɓeydade jokkodirde e yacinde jeygu ngu laana gadana gummi ko ɗo e nawi jamde yano koye mayirɗe lewru ɓennundu leydi Mauritanie wattude nawde jamde e leyɗele arabeɓe ene jeeya e jaɓɓal kesal ngal société Sinim jogui wattude kadi nawde jamde ɗe to Afrique banggue rew ha to Europe banggue funnague e ha to leydi wiyetendi Australie jagol ngal leydi Mauritanie kalfinagal garta woni ministre de l'équipement et des transports hono Eli Wula El Ferik to lawol Nouakchott Boutilimite to golle muɗum jarat taw noon nde ɗon tajere juutedi muɗum ko 44 kilométre o holliti noon ko wawi fewnude e ngol ɗon lawol ko milliard uji 5 e kalis uguya kiiɗo jogui ɗum ko laamu leydi Mauritanie kam toppiti ɗum gam fewnude nde ɗon tajere hakkude wuuro Nouakchott e wuuro Boutilimite to leydi Sénégal ko sunare woni toon kikiɗe hande o caggal jaltugol aduna biyetnoɗo Amadou Moustapha Ba kanko Amadou Moustapha Ba o meeɗino wonde jagorɗo kalfinade koppareje woni ministre des finances e laamu Macky Sall o yaari ko duuɓi 59 o yino aduna koto Nioro e hitande 1990 e 65 yo Allah yurmomo yafomo dendagal ardiɓe radio Jowol Sari nelde duwaw ɓesgu leydi Sénégal e ɓesgu makko nde Allah yurmotomo yafomo ha joni toon to leydi Sénégal koye rumo jarlibo wona mbiyen campagne électorale puɗɗiɗo kay
fay hando ko ina wona balɗe sappo pawɗe kono noon en teska oɗo campagne jiɗi fuɗɗi haade faade joni fitinaji kewɗi ne mbaɗe hen e kala saaha ene jeeya hen doppugol nokku maire mo commune Dakar ene jeeya hen kadi janggo mbannogo e yaadiɓe woni convoi Ousmane Sonko e teskede kadi haade hakkude yimɓe landa laamu ngu e landa taka wallu mo hoorejo leydi Sénégal kiiɗɗo woni Macky Sall ɗo Macky Sall woni hoore doggol mumen woni tedde liste e ko nandi hen cifne noon sumgoji ɗi mbaɗa ko ñande 17 lewru ndu ndu gonɗen wadde ko ɗo tan e balɗe seeɗa gam suɓade sardiyankoɓe yawɓe suudu sardiyaji leydi Sénégal to leydi Mali ko hande école-aji mabɓe udditi ma mbiyen ko hande élewaji ɗi puɗɗi jangde sababu leltugol puɗɗugol jangde nde noon wonno ko ndiyameje ilam e toɓoji ardiɓe jangde ɓe mbawno dirtinde ha ndiyam ɗam wawa ustade élewaji ɗi puɗɗima ñalawma hande kono école-aji mabɓe hollitama ponno udditi ko guila ñande goho lewru maydu ndu halfinnaɓe ɓen jangde noon ɓe kolliti noon ɓe ƴetti kala peeje e peccorde gam kay hitande hikka nde hayso tawi jangde nde leeli fuɗɗade kono noon ɓe ƴetti tigui rigui kene wona peeje gam wawde rewnude jangde nde no hannirta ni e nde ɗo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi to leydi Niger sifodiri e société goto mo leydi Russie biyeteɗo Galaf Cosmos gam hebde satellite aji kene abboye tati ɗin garata ko walide leydi Niger ha ɓaade dente joguitiɓe walla wat boniyankoɓe gargol ɗen kabirɗe wonata koye nder duuɓi nayyi ciftinen noon adino sifodirde e ɗiɗo société ji to leydi Russie e oɗo fannu ko leydi Mali rewi hen hande o ko leydi e Niger leydi Guinée jofnirten meftande men Mamadou Doumbia ko gardiɗo hande o laamu leydi Guinée kanko Mamadou Doumbia o wonno ko colonel kono ina wayno hande o ɓeydanama garata caggal kay nde watta général armé garat ɓurɗo towde e garatuji kanko Mamadou Doumbia kono haɗani tan e makko kanko Mamadou Doumbia woɗɓe kadi hewɓe joguinoɓe garatuji e laamu ngu ha joni e wondiɓe makko ina wayno ɓen kadi e koye mumen ɓeydanama garatuji ciftinen noon kanko Mamadou Doumbia gardiɗo hande o laamu leydi Guinée Conakry o yarata hande o koye duuɓi 43 ciftinen kadi o arno e laamu ko ñande 5 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho caggal nde o liiɓi laamu Alpha Condé en ciftinade ha joni Alpha Condé kañum kadi woni gardinoɗo leydi Guinée on saaha kono kadi cuɓinodemo waɗimo kadi gardiɗo groupement des forces spéciales ɗum wonno ko hitande ujunaji ɗiɗi e 16 konngol men mbaynigo Pulaar ne hewno wiide jam fa fuɗɗi ko guila ndiyam defiligo ko ɗo tonggui meftande men e kabaruji Seydi Touré musidɗo moon Foutangue Diaw gam radio Jowol Sare Seydi Diaw a jarama hande kabaruji men international ko jiida e ɗum ɗon hono kam toon to Sénégal hono banque mondial e tugnade kadi tugnade kadi article gommiɗo toon to Dakar actualité ɓe mbi wonde kono banque mondial wawi wima débloque kalis kewɗo pour wallude guure dañde caɗele ɗi ilam ɓe mbi ko caggal nde Sénégal kañum hoorunde mbawi ittude kalis kene wona milliard uji 6 pour wallude ɗeɗo guure Sénégal hono kamɓe banque mondial kamɓe ne ɓe mbawi ɓeydude hen kene wona hono kamɓe banque mondial ɓe mbawi ɓeydude hen kamɓe ne kono wona milliard e 149 million francs CFA ɗum ɗo fof ko wallude hono leyɗele walla nokkuji gonɗi toon diwan maayo Sénégal dañƴi caɗele sibabu ɗamɗo ilam e ɗiɗo toɓoji badɗi lebbi ɓennuɗi donc hande toon to Sénégal hono kanko ministre toppitiɗo ko fate intégration africaine et affaires étrangères leydi Sénégal biyeteɗo madame Yacine Fall ene wayno o ari toon to Mauritanie ɗum noon ko hande ñalawma altine gargol makko toon kadi ari ko caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nde o ƴeftata laamu nde ene wayno ko leyɗele ɗe uji idi yillade ko Mauritanie ɗum ɗo fof kadi ko peeje no ɓe mbiri ko ɓeydade wawde sellinde walla hesɗitinde walla tittinde jokkodiral moƴƴal walla cehlagal moƴƴal gongal hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie kanko Bassirou Diomaye Faye noon siftinde ɗon o arini toon to Mauritanie o wawini kadi jaɓɓede toon to aéroport international mo Nouakchott o wawini kadi yillade toon to palais présidentiel e ɗum noon kadi taw jaɓɓinoma oɗon saaha ko Mouhamed Cheikhoul Ghazouani kañum kadi woni ha hande gardeɗo fedde de gotago Afrique ɗum noon ne wayno ko refti hen hono kamɓe ɗiɗon président ji ɓe dekkodirino oɗon saaha e tugnadi kadi ko agence mauritanien d' information ko haalno pour wonde ministre uji mabɓe toppiriɗo ko fate jokkodiral ma continue ɗiɗon ngal ɗon jotodiral ha beele cehlagal gongal hakkude leyɗele mabɓe kamɓe Mauritanie e kamɓe e Sénégal ene wawa ɓeydade tidde toon to Mauritanie kadi e tugnadi kadi habaruji gommiriɗi toon to journal biyeteɗo Sahara Média hono guure kewɗe gonɗe toon to diwan Trarza kaaliɓe mbi guure ɗe kadi ene wayno ɓeydima kadi yoolade sibabude maayo ngo kadi ɓeydima kadi hewde ndiyam ɗum noon ko guure gonɗe e nokkuji toon to mbiyata Lekseba e Bagdad ene wayno ko oɗo saha joni ndiyam taarima ɗumen kala kadi ko remano toon ndiyam kadi naati hen oɗo saha joni ɗum noon ko wiide ɗum noon hande
famnade habaruji ɓe mbi kadi ko maayo ngo kadi ɓeydima kadi jardi kamɓe yimɓe hotɓe toon so e ɗiɗon nokkuji ɓe mbi wonde ko oɗo sadiane ɓe mbi kamɓe hotɓe ɗiɗon nokkuji ɓe mbi wonde koɓe jogui anniya fewjirde ko seppoji ɗum noon ko wullitade laamu ngu pour laamu ngu beele haqqille mum no wonta e situation mabɓe gonɗo toon ɗo beele kadi ne wawa wallude fate henno koɓe bonira ko sibamude ɗam ɗo ilam. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko altini hawri ko 4 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu janggo 5 lewru novembre ɗum noon qu'à partir de 6 heures ma mbaɗa reportage en direct o fate élection ngaji baɗoji États-Unis ɗum noon ko janggo ñalawma woni élection ngaji ɗi gasata ɗum noon ko ɗum wonno habaruji min jogonno en yen mbaali jaam ha janggo kadi siftinde on tan ko musidɗo mon Amadou Touré haalta tan woni mballodiri no journal o hono kanko Foutanki Diaw joɗiniɓe en to Nouakchott yen mbaali jaam on jarama.